E sahaabaaɓe goo. Fa akhbiri nnasa, awa si ɗum waɗoy yeeto yimɓe ɓen, anna man aqada lihyatahu, kala on fiɓuɗo waare mum nden, aw taqallada watran, maa ɗum o waɗi melewol o ŋannii, aw istanja bi raji'i dabbatin, maa ɗum o laɓɓintinori jaañe daabe, aw azmin, maa ƴi'al, fa inna Muhammadan bari'un minhu. Awa yeeto mo ngol ɗoo konngol, wonde ma haray waɗɗo ɗum ɗoo Muhammadu ko danndiiɗo e on ɗon. Si tawii Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam danndike e julɗo, haray julɗoyaagal makko ngal hino mankiri mo. Si naa ɗum, ko julɗo haani ko yo taw mo ɓurti ɓattaade Nelaaɗo, mo ɓuri hiɓɓaade Nelaaɗo. Naa yo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam danndo mo. Sabu honɗum? Sabu ɗee ɗoo kuuɗe makko. Ɓe wi'i, Imam Ahmad no yaltini hadiis on, Imam Ruwayfi'u oo ɗoo, huwa Ruwayfi'u bun Thabitin bun Sakani bun Addi bun al-Haris. O wi'i, hino nii dambe makko ɗen no anndortoo, ko Ruwayfi'u o wi'etee, ɓiɗɗo Thabit, ɓiɗɗo Sakan, ɓiɗɗo Addi, Sakan ko ɓiɗɗo Addi, ɓiɗɗo Haris, min Bani Malik bun Najjar al-Ansari, ko jeyaaɗo e ngol ɗoo gorol, Ansaar, daa kamɓe Madina. O waliya Baraqata wa Tarablusa, faftataha Ifriqiyata sanata 47, wa tuwuffiya bi Baraqata sanata 56. O wi'i oo ɗoo, Ruwayfi oo ɗoo, o lontino, o wonno laamiiɗo, ardiiɗo e ndee nokkuure wi'eteende Baraqa, kañum e Tarabulus. Baraqa ko région jooni ka wi'etee région jeyaaɗo e nder Libi. Woɓɓe no wi'i wondema ko telen ɗon woniri ka ɓe inata ɗon honno, ka ɓe ɓen ɗon ɗee balɗe ɗoo, ɓe sortike wo ɓe faalaa wonde kamɓe tun groupe. Wonde leydi feereeri. Ɗaaɗen ko toon ɓe fuɗɗondirnoo, Gadafi e ɓeya fuɗɗondirnoo hawre nden. Mi yeggitii taw innde no ɓe nodditi. Benghazi. Ko ɗon wonnoo ko ɓe innaynoo, no jeyaa e on ɗon région ko ɓe innaynoo Barakata. Tarabulus, ɓe anndi ɗum ko ɗum woni fayda capital Libiya ngal. Ni ɗon, ɗen anndi ɗon ko udditaa ko fewndo sahaabaaɓe radiyallahu anhum. No jeyaa e maɓɓe Amru bun al As, ko iwrunoo Misra, o lummbitiri ɗon, o yahi ton ɗen. Faftata Ifriqiyata, o udditi Ifriqiya sanata 47. Ko hitaande duuɓi fergu yaarata duuɓi 47, ko ɗon woni ko oo ɗoo udditi, e na o jeyaa e uddituɓe ɓen e nder ndii leydi Afriki ɗoo, e o naati e nder nokkuure ɗon jeyaande e nder leydi Libi ndin hannde. Wa tuwuffiya bi Barakata, ko ɗon kadi e nder nokkuure Baraka ɗon woni ko o feƴƴini, ka wiyetee ɗon telen hannde Benghazi, e ndee hitaande ko fergu yaarata duuɓi 56. Aqada lihyatahu, ko maakugol maɓɓe wondema kala fiɓuɗo waare mum, qiila wi'aama ma'anaahu, ko woni firo muuɗum, ma yaf'alunahu fil hurub, ko ko ɓe waɗaynoo kon ka gereeji, min fatliha wa aqdiha, immorde e sennditugol waare nden fiɓa nde, waɗa piɓi, hara ɓe sunni nde, maa ɗum ɓe waɗi goɗɗum, ɓe henndo, ɓe waɗa piɓol gaa, ɓe fiɓa gaa ɗen. Wa qiila wi'aama kadi ma'anaahu firo muuɗum mu'aalajati sha'ar, ko ɗum woni moƴƴingol sukun ndun, wano ko ɓe watta hannde sunnugol maa ɗumanno, liyata'aqqada wa yataja'ada, fii yo ndu fiɓo, ndu waawa morlaade, ndu wona senngo, maa ɗum ndu yoora ken, ala wajhi ta'annusi wa tana'umi, maa e noone nanndintinagol e wano rewɓe ɓen, ɓay ko ɓen ɓura anndireede hino sunna sukundu mun ndun, ɓe inna hiɓe waɗde, mi anndaa ko Revlon e ko nanndi e muuɗum, ɓe goltira ɗum ɗon fii yo sukundu ndun leeɓun kala wonu feere, kun yoora ken. E wa qiila wi'aama al muraadu ko faandaa aqduha ko fiɓugol waare nden fi salaati ka julde, ay kaffuha, ko ɗum woni henndagol nde, yiltirande nde hara no juulude, wona e henndagol nde, wona e yiltirgol nii ɗen fiɓa nde, si tawii no e nder julde nden. Taqallada watran, o, ko woni ɗum ɗon, ja'alahu qiladatan fi unuqi, o waɗi ɗum ŋannawol ko ŋannotoo ka daande makko, aw unuqi daabatihi, maa ɗum ka daande daabe makko mo waɗɗotoo on, min ajlil wiqayati, sabu rentorgol ɗum minal ayni, ko gila e gite haa e kala ko lorrata, yani rentorgol ɗum ɗon fii kala ko tata tampine. Istanja, kalimatu on ɗon, wi'ugol istanja on ay azala najwa, o itti honɗum tuundi e soɓe, wa huwa al adarata, ko ɗum woni oo ɗoo soɓe, anil makhraji, o ittiri ɗum ka bawle makko. Bi ma'ana ko honɗum woni ɗum, ko ɗum woni fittorgol jaañe ɗen woni ko Nelaaɗo sa sallam haɗi, jaañe mummunteeji ɗin. Bi raji'i dabba, ar-raji'u summiya raji'an li annahu raja'a an halatihi al-ula ba'da an kana alifan. O wi'i ko woni ɗum ko raji'an, ko wi'ira ɗen ndu hentaade. O wi'i, "Bari'un minhu, haza wa'idun shadidun fi haqqi man fa'ala dhalik." O wi'i ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki on yeeto ɓe wondema Muhammadu ko dandiɗo e on ɗon. O wi'i ɗum ko kamba sattuɗo e haqqe on ɗon neɗɗo golluɗo ɗee ɗoo golle ɗe tawata Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam yeetike o sahaabaajo ɗo yo yeeto yimɓe ɓen kala waɗɗo ɗum ɗon. Al ma'na al ijmaliyu lil hadis, firo moftungo ngon wonande oo ɗoo hadise, yukhbiru sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo on no humpitude en, annaha, an ɗon ɓe yaha e honɗum, ilal abathi biha, e fijirgol waare nden, ala wajhin, e noone, yatashabbahuna fihi, hiɓe nanndintino ɗum, bil aajimi, e yimɓe goo ɓe wanaa Arabu, ajamiyankooɓe, aw bi ahli turafi wal muyu'a, maa ɗum yimɓe ɓe bewira ɗum ɗon, maa yimɓe tawa ɓe hino woñi, hino ooñi tun e alhaaliiji mun ɗin, sabu hettaare maa sabu jokkugol faaleeji wonkin mun. Aw yukhilluuna bi aqidati tawhiidi, maa ɗum ɓee ɗoo yimɓe ɓe yaha haa ɓe itta finnde tawhiidi nden, bi istimaalil wasaa'ili shirkiyya, sabu gollitirgol piiji naɓayɗi e sirku, fa yalbasuuna al qalaa'ida, ɓe ŋannoo piiji, ɓe ɓornoo piiji, yaani ɓe ŋannoo piiji, aw yulbisuunaha dawaabahum, maa ɗum ɓe ɓorna ɗum ɗo mummunteeji maɓɓe, yastadfa'uuna biha al mahzuura, tawa hiɓe sakkora ɗum ɗon, hiɓe sikke, e sikke maɓɓe on, e faanunde maɓɓe nden, hiɓe ɓornaade ɗin ɗon piiji, fii yo ɓe sakkor ɗum ɗon piiji ɗi tawata hiɓe huli wata ar e maɓɓe, ɗi ɓe renti e muɗum. Aw yartakibuuna ma naha anhu, maa ɗum ɓe faggitoo ko tawata kon haɗi e ɗum ɗon nabiyuhum, annabiijo maɓɓe. Annabiijo maɓɓe on haɗiino nden huunde ɗon, minal istijmaari bi rawsi dawaab, immorde e laɓɓinorgol, ɗum woni fittorgol jaañe mummunteeji ɗin, wal izaami, kañum e ƴi'e. Fa awsa nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam saahibahu, Nelaaɗo on, ɓe wasii oo ɗoo wondiɗɗo maɓɓe, oo sahaabaajo maɓɓe, an yuballiga al ummata, yo yottinan mofte ɗen, anna nabiyyaha, nde o wonde annabaajo maɓɓe on yatabarra'u, hino danndoo, mimman yaf'alu shay'an, ɗii ɗoo piiji. Munasabatul hadis lil bab. Yuɓɓondirgol non hadise on kañum e dambugal ngal, anna fiihi, no e hadise on, an nahya an taqlidil awtaari li daf'il mahzurat. No ɗon haɗugol ɓornagol ɗii ɗoo meleeji, fii haɗugol, rentagol, reenugol, e wi'ugol no rentorde ɗin ɗon e piiji tawati no huli wata lorru ɗum. Wa annahu shirkun, e wonde kadi no ka hadiise ton wewlugol ɗum ɗon ko shirku, li annahu la yaqdiru ala dhalika illa Allah, ko waɗi waawataa dandude goɗɗo ko o huli, ko o woni rentaade e mum, ko o faalaa daɗude e mum, si wanaa Allah subhanahu wa ta'ala. Ma yustafadu min al hadis. Awwalan, alamun min a'lami nubuwati. Ɗum ɗo ko maande e maandeeji annabaaku Nelaaɗo ngun, sallallahu alayhi wa sallam. Fa inna Ruwayfi'an, no Ruwayfi oo ɗoo, taalat hayatuhu, ngurndan makko ɗan juutuno, ila sanat 56, haa o heɓi duuɓi 50, fergu ngun heɓi duuɓi 56. Ɗum ɗon ɓe yewtuno heɓay mo, heɓi mo non ɓaawo nde Nelaaɗo sallama feƴƴude. Ɗum ɗon ko maande annabaaku goo humpitagol, humpita yimɓe ɓen ko aroyta, tawa hewtaali. Thaniyan, wujubu ikhbari nnasi bima umiru bihi. Waɗɗagol kadi yamirgol yimɓe ɓen, yewtagol yimɓe ɓen ko ɓe yamiraa ko yo ɓe waɗu. Si tawii yimɓe ɓen yamiraama goɗɗum, haray waɗɗike hannde kadi annduɓe ɗum ɗon ɓen yottingol e yimɓe ɓen wondema ɓe yamiraama waɗugol ɗum ɗo, wa nuhu anhu, e ko ɓe haɗaa e muɗum kon yottina e maɓɓe wondema hiɓe haɗaa ɗum ɗo. Mimma yajibu fi'luhu aw tarkuhu, immorde e ɗin piiji tawayɗi no waɗɗii waɗugol ko yamiraa kon, maa ɗum accugol e muɗum ko haɗaa kon. Thalithan, tati on, mashru'iyatu ikrami lihya. En faami kadi e nder hadiise on ɗo wonde no shar'inaa teddingol waare nden, wa ifa'iha, e njanɗe juutingol nde, accitagol nde, wa tahrimil abasi biha, e harmingol fijirgol waare nden, bi halqin, wano fembugol nde, aw qassin, maa mekkugol nde haa nde fanɗa, aw aqdin, maa ɗum fiɓugol, aw taj'idin, maa ɗum sunnugol nde, waɗa nde wano rewle e ko nanndi e mum, aw gayri zalika, maa ko hinaa ɗum ɗo e piiji tawayɗi ɗin no haɗaa. Rabi'an, nayaɓun ɗum, tahrimu ittikhadil qiladati li daf'il mahdhuri wa annahu shirk. En faama kadi e hadise on harmugol jogitagol ko wiyetee ɗo ngol ɗo ŋannawol, ko ŋannetee ma melewol, fii haɗugol wi'ugol no sakkorde ɗum ɗon piiji ɗi tawata no huli ɗin, no rentoo e muɗum. Wondema ɗum ɗon ko shirku. Khamisan, tahrimul istinja'i bir rawsi wal azmi. Harmingol kañum kadi, ɗum woni harmineede laɓɓintinorgol jaañe ɗen, ma ɗum ko way wano ƴiiƴam. Wa an Sa'id ibn Jubairin, ƴettaama e oo ɗoo sahaabaajo kadi, qaala, o maaki, man qata'a tamimatan min insanin kana ka idli raqaba. O maaki, kullahaa, ɗi fof majji, min alqur'ani wa gayri alqur'an. Kala talkuru, hiɓe laatinoke aranɓe ɓen, hiɓe añayno talkuru wo, si tawi ko ka Qur'aana woni ko ndu Qur'aana o winnda waɗa talkuru ndun, maa ko goɗɗum ngo winnda, tawi hina waɗa, hina Qur'aana on waɗa talkuru. Fof si waɗaama talkuru, haray kamɓe hiɓe añuno ɗum. O wi non ko hombo woni oo ɗoo Waki'? Huwa Waki'u bunil Jarrah, ko Waki'u bunil Jarrah, thiqatun imamun sahibu tasanifa, mata sanata mi'a, wallifiyaaji bus, yani o wallifike defte buy, ko kan kadi ko o feƴƴini ko hitaande fergu ngu yahata duuɓi 197. Ibrahim, ko hombo woni oo ɗoo? Huwa al imamu Ibrahimu Nakha'iyu. Ko imamu Ibrahimu Nakha'i mo tata, haray buy e defte ɗen si ɓe yewde ɓe winday ko kan kadi konnguɗi makko ko o maaki. Thiqatun min kibari fuqaha, oo ɗoo kadi ko jeyaaɗo e hoolaaɓe ɓen, ko jeyaaɗo kadi e mawɓe ɓen ka yimɓe, ka fuqaha en, yani ka yimɓe karamokooɓe fiqiha ɓen. Mata sanata 96, ko hitaande fergu ngu yahata duuɓi 96 woni ko feƴƴini kan kadi. Ka idli raqaba, wi'ugol ɗum ɗoo, o kalima ɗoo, ay kana lahu mislu thawabi man a'taqa raqabatan. Laatanto mo wa baraaji ko taƴi kon ndu talkuru ɗoo, e oo ɗoo neɗɗo haɓɓuɗo ndu, o itti ndu, haray baraaji ko heɓi ɗon kon no way wa mo rinɗini daande. Wa lahu, wi'ugol non wa lahu on, ay wa rawa Waki'un aydan. Ko Waki' woni ko filli ɗum, ko ta o itti e oo ɗoo Ibrahimu Nakha'i. Wa kanu, ay ko woni ɗum, ashaba Abdillahi ibn Mas'ud, wa hum min sadati tabi'in. Ɓe laatino wondema ɓee ɗoo ko jeyaaɓe e wondiɓe Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Ɓee ɗoo ko jeyaaɓe koohooɓe e tedduɓe e taabi'iyankooɓe. Ne anndi Abdullahi ibn Mas'ud kanko ko sahaabaajo mo jeyanoo e huɓɓinnooɗo duɗal tafsiru ngal e sahaabaaɓe ɓen Irak. Ijmalan, o wi'i ko woni firo hawtitugol ɗee ɗoo hadiiseeji ɗiɗi, ene wiyeten maa ko egga e ɓee ɗoo sahaabaaɓe, al ikhbar, ko humpitugol, anna man azala an insanin, wonde kala on ɗon ittuɗo immorde ko woni e neɗɗanke, ma yu'alliquhu ala nafsi, kon ko tawata mo yowi ɗum e hoore makko kanko tigi, li daf'il afati, fii ittugol sonjaaji, falahu min athawabi misla thawabi man a'taqa raqabatan min arriq. Haray mo mari baraaji, mo mari mbarjaari ka Allah, wa mbarjaari neɗɗo rinɗinɗo daande tawnde ko jeyanoonde. Li anna hadha al insana, ko waɗi oo ɗoo neɗɗanke, sara, o wonti bi ta'liqi tamaimi, sabu wengugol ɗii ɗoo talki, musta'bidan li shaytani. Jooni o woni kanko wonɗo kurkanaade seytaane, jooni ko o maccuɗo seytaane, na o maccuɗo Allah hannde kadi. Fa iza qata'aha anhu, si tawi non oo ɗoo taƴii ɗum ɗon, ittii e oo ɗoo neɗɗo, azala anhu riqqa shaytan, haray o wayi o rinɗinii mo e njiyaangu ngu tawata ngun seytaane hari jeyii mo. O wi'i, wa yahki, ino fillo Ibrahimu Nakha'i oo ɗoo, imo fillo, an ba'di sadati tabi'in, ko ƴetti e wondunoo ɓen e Abdullahi ibn Mas'ud, annahum, no kamɓe, yu'ammimuna al-man'a min ta'liqi tamaim, ay mutlaqan, an ha'ula'i al-ajilla'i min ɗoo taabi'iyankooɓe. O wi ma yustafadu min al atharayni, ko honɗum ƴetteten nafoore ɗii ɗoo batteeji e sortugol yimɓe ɓen min ashirki, e sirku on, laɓɓina ɓe, sorta ɓe e nder sirku on. Thaniyan, tahrimu ta'liqi tamaimi mutlaqan. No faamee ɗoo kadi harmingol haɗeede wengugol talki ɗin, hara ko ko welliti, walaw kanat min al-Qur'an, hara nden haɗoore ɗon no wi'i hay si tawii ko e Alqur'aana on, inda jama'atin min at-tabi'ina, yoga e jamaa goo e taabi'iyankooɓe ɓen kamɓe ɓe haɗi ɗum. Salaasa, tati on, hirsu salafi ala siyanati al-aqidati anil khurafat. No faamee ɗum kadi rerɗugol ardiiɓe moƴƴuɓe ɓen, ko ɓe rerɗi kon e reenugol finde nden, finde tawhiidi nden, nde tawata ko nden ɗon woni ngooroondi kala julɗo, ko tawhiidi makko on, hara reenugol ɗum ɗon, hara penaale yollitaaki e finde nden, haa finde nden wona tuunirde ɗee ɗoo penaale maa tuunirgol ko yowondiri e ko nanndi e sirku e ko wayi wa muɗum. Haray eɗen daroo ɗo ɗen. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sallam. Ɓaray Cheikh en no ga, e ɓe no lande ɗen addire ɓe ɓurta ɓanginde. Moƴƴa, inchallahu tan heddi ɗon. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Mari ko lanndal kalmaaji ɗum no wayi tan. Naam, ala wajhi ta'annuti wa tanaqqumi. Ala wajhi? Ala wajhi ta'annuti wa tanaqqumi. Wa tanaqqumi. Ala wajhi ta'annuti ko e sengo. Ko tahannusi ka ko ta'annusi? Ta'annusi. Ta'annusi. Sun endu ka? Haa, ɗum ko e sengo rewɗinagol. Ko woni o rewɗinagol ko nanndintinagol e rewɓe ka sifa. Nanndintinagol e rewɓe ka mbaadi e ka sifa fuu. Wa tana'umi, tingol ɓanndu muuɗum maa ɗum innugol no waɗde saasumaaniyaagal no faamirten no men. Bunwidugol e ko rayi mum. C'est tana'um. Ko liyata'aqqada, ko fii yo ndu fiɓo, ndu molloo. Ko ɗum wiyetee ta'aqqudu, ko fiɓugol haa molloo. Wa taja'udi, taja'udi ko ñaaɗingol sukundu ndun hara wano sukundu ɓaleejo fow ko ɓe innata ko sa'arun ja'adun, yaani ñaaɗa sukundu. Sukundu ndun ɓowra, ɗa anndi daneeɓe ɓen kamɓe sukundu ndun no ɓowri, enen sukundu ndun no ñaaɗi ndu ɓowra. Ko ɗum wiyetee taja'ud. Taja'ud ko ñaaɗingol sukundu ndun haray ndu sancii, ndu ɓowra kayru. Si naara nebban waɗa e mum maa peeña ɓowra, amma ɓee ɗaa cukkuli maɓɓe ɗin no ɓowri tun. Yatashabbahuna fihi bil a'ajimi aw bi ahli tarafi wal mayu'a. Wal muyu'a. Ahlu taraf ko yimɓe neemaaji, yaani jogiiɓe jawle, maa lamɓe, maa ɗum yimɓe ɓe tawata ɓuttuno e maɓɓe haa ko ɓen wiyetee mutrafin, ko neeminiraaɓe ngaluuji maa neeminiraa laamuuji, wano yimɓe jogiiɓe ngaluuji njani e nder aduna o, njanɗuɓe e ɗum, ko ɗum wiyetee ahlu taraf. Wal muyu'a, muyu'a ko yimɓe bunnguɓe, yaani hay huunde wonaa wifu ooti, naa yo tampere mum woo hewtu mo, ko ɗum wiyetee muyu'a, yimɓe bunngayɓe ka dillanɗe maɓɓe e ka golleeji maɓɓe. Yaani yimɓe neeminiraaɓe ngaluuji e laamuuji, maa ɗum neeminiraaɓe wano dillanɗe bunngo e ñaaƴugol e ko nanndi e mum, ko ɗum ɓe innata muyu'a. Bunngo. Naam. Fatlu ko hallugol sukunu ndun. Ɓe ƴettayno sukunu ndun, ɓe halla, ɓe hulɓintino. Ɓe ƴetta ndu, ɓe moora haa ɓe gayna, ɓe halla ndu haa wa awa kallaaɗi, ɓe waɗa njobooji moolanaaɗi, ɓe hulɓintino. Faamina non wonde awa lekki no e mum, gooto suusataa ɓe sifa ɗin alhaali. An taqlidil awtaari. Taqlidil awtaari ko melagol ɓoggi. Ɓoggi wano ɓoggi moƴƴinirteeɗi wano laaƴe, newi, e ko nanndi e muɗum, meloo ɗum ɗon, hara goɗɗum no fiɓaa, ma inata mantege ranji fenaande, ko sanndi. An haula'il ajla'i. Al ajilla. Jilla ko yimɓe tedduɓe, yimɓe mawnuɓe. Yimɓe jogiiɓe martabaaji toowɗi, ɗum wiyetee al ajilla. Ko en woni bordure? Ñeñugol labina, yani heefa seraaji ɗin digi fii kurunol ngol maa ɗum karankambeeji ɗin yaltitu moƴƴa. Ɗum ɗon bonnata. Ɗum ɗon bonnata. Ko fembugol ngol woni ko bonnata. Amma labingol ngol, moƴƴintina haa laɓe, ɗum ɗon ellaala. Naam. Mi faamaali. No, o talkuru sa hawkay sunnu, ma ɗum hawka ka tawata ko ka hawka, wona yaate o ƴetta ukka ka kabine, ɓay woɓɓe amata ara aayeeje Qur'aana no windi nder ton ma ko yowondiri e fii. Sunnu ma ɗum pottina ka tawata e sikkitaaka si tawi na e ko soɓi tumbuka. Yani ko melagol ngol harmina, jooni noon sa taƴi a itti, hiɗa waawi sunnude, ma ira, ma ɗum pottina, ka ɗum amma ya ƴettu ka kabine, a annda ko no, si aayeeje Qur'aana alaa ton arayno ko elle. Naam. Aleykum salam. Na? Ɓe waɗa ko ɓe innata roku. Ha? Miɗo nana ɗo eɓe wola innde goɗɗum ɓe ina roku. Ko watte ka hoore ɗo ni ka. Ha? Na? Aha. Ko ɗum ɓe innata bordure. A, ɗum ɗon duwaaka. Fembu sukunu ndun yeru ko Allah fuɗinaali ɗon. Amma innugol no ñeñude digi fii nanndintinagol e Bob Marley en ma ko waywa ɓen, haray ɗum ɗon duwaaka few. Yaare ko innaɗaa ko a fembu sukunu ndun, ka ndu fuɗaali ɗon terto. Ka ndu fuɗi ɗon innugol no ñeñude taƴa feppina, ɗum ɗon no innugol wañaa sansugol tagu Allah. Naam. Na? Aw huma. Naam. Yani ruqya min ayn, ko moccagol e ñanne. Yani moccugol ñanne. Yani ƴetta aayeeje Alqur'aana moccira ɗe ñanne. Fii wota ñanne on lorru ooti, yani gite ɗen. Gite no woodi woɓɓe hara Allah no tagiri ɓe gite wonduɗe e ñanneyaagal, ɗe liɓay goɗɗo. Jooni noon, si goɗɗo liɓiraama ñanneyaagal, yo ooti moccire aayeeje Alqur'aana, ɗum ɗon no lanndaa fii mum ka sari'a, ko ruqyatu sari'iyya. Aw huma ma hara ko tooke, wano yaare si ŋatii goɗɗo, ma mboddi no ŋatii goɗɗo, no woodi woɓɓe moccayɓe ɗum ɗon kadi, Allah itta fiira e tooke ko woni nder ton kon, hara lorrataa o. Ɗon ɗen ko karamoko lasari ɓen lanndoto. Si tawi ɗum no jeyaa ka tookeeji ma tawaaka. Naam, si tawi noon hara no jeyaa e ɗum ɗon wani kontataake ko ka tookeeji jeyaa. Ɗum ɗon koko wona fefindeede ka mbiliw. Ɗum ɗon ko wona fefindeede e konti mbiliw. Naam, ko ɓe innata korte en, ma ɗum kure en, kure kaaha, ma kure karñaña, ma kure korto karta, fof mum dagaaki. Fof mum koko yowondiri e mbiliw. Naam. Amma tookeeji ɗin ko ɓe faandi ɗon ko tooke mboddi, ma ɗum tooke yaare, ma ɗum tooke kulloy goo markoy tooke wano luku jadde e ko nanndi e mum. Ɗum ɗon no moccee, hara sariya on no yaani yo moccire noon. Amma ko ɓe innata e ɓe itti yowti kure ma ɗum korte ma ko nanndi e mum, ɗum ko yowondiri e mbilew kadi. Naam. Woɓɓe no lanndi ɗo fii hakkunde suka goo e sonnaajo mum. Suka on fewndo iwayno e ɗo, waddorno mbuuɗi, o soodani ɓe gaa leydi, trois parcelles. Kanko suka on ƴetti gooto, o waɗani sonnaajo on parcelle ɗiɗi. Bon, neeɓiti ɗo, sonnaajo on ƴanti mbuuɗi. Suka o wi'i, "O e ko leydi marɗa ka, na mbuuɗi, gila mi soodi mi wolani." On jooni, yo jontu tun mbuuɗi. Faamiri question on, non no gasay ɓe ga, ɓe walli tulla. Oya ko wowliri ɗum ko fii provokugol. Ɓaawo ɗum, o inni awa jooni hannde kadi, dewgal alaa hakkunde meɗen. Mi ƴetti tenge on mi jonni, kala mo dewgal alaa hakkunde meɗen. Jooni noon ko honɗum kanko suka on o haani waɗde? Ko debbo on wi'i ɗum. Debbo on wi'i o ƴetti tenge on, o jonni karamokooɓe leydi ka o woni. Yani debbo on no e leydi goo, gorko on no e leydi goo. Debbo on no Belgique, gorko on no ga. Jooni noon, bi maanaa on ɗon debbo on o ɓoororii ton. Ɗum gasirtaano. Ɗum ɗon gasirtaano. Ɓeyde explication seeɗa fii. Parce que ñaawoore si ñaawete, ko bee hara ñaaweteeɗo on no ɗon, ɓe ɗiɗo non hara ɓe ñaawa. Jooni e hino gorko on, debbo on tortike hoore mum. Hein? Jooni debbo on tortike hoore muɗum, gorko on jonnita. Si tawi o wi'i o jonnitata, tawi ko hul o waɗete, haray ko bee waɗe e konti ñaawoore. Amma oya no gaa, ɓe humpondirde, téléphone no woodi, piiji fof no woodi. Hein? Yo innu menen kun groupe wonkun ɗo, karamokooɓe wonɓe ɗo, ɓen mi ƴetti tenge mi jonni ɓen, yo ɓen taƴu dewgal. Ɗum wata gasirde non. Be ñaawoore nden laɓɓinee poy hakkunde accitoowo on e acciteteeɗo on. Si acciteteeɗo on tortike hoore mum, accitoowo on jaɓaali accitude. Ko be hara mahakama no woodi ko ñaawata, maa ɗum lontotooɓe on mahakama, kono hara ko ñaawoore. Ñaawoore waɗetaake e hoore no oti faaliraa non, ko be no sariya on addiri non gasirta. No woni ko ɓeyto? No mi faamirno no ɓe yettiraano, wo suka on anndi ko ɓiɓɓe maɓɓe. Après, o ƴettino wo ga selli, ɓe ɗon addori ga. Wo yayno, o wacciti leydi, o ɓeydi mbuuɗi, o noddi o anndi jooni, mi jonni ma deux parcelles, mi ƴetti parcelle gooto. O okku mo kaa ko teŋe? Non, naa teŋe dey. O okku mo. Non, mbuuɗi maɓɓe, mbuuɗi maɓɓe. Jooni fii, parce que kamɓe, mbuuɗi maɓɓe ƴetten ndi, o en mi joganaaki ma mbuuɗi. Ko leydi wonan maa, jooni ɓay honno ko to maa en. Ɓen jooni yo gorko noddu mo kadi, kanko kadi o anndaa. Bon, après, kanko kadi ɓaawo heɗike message on, o noddi mo, ina mi heɗike message on. Honɗum non addi ɗum ɗon, dalil ɗum ɗon? O ina moodi am netti fii lan mi faalaka maade kadi. Ah, ɗum non yollondira e o programme ɗa. Kono o yewtidi non. Na mi faami. Jooni non ɗum, kanko, honɗum o duwa waɗude? Ɗum ɗon sellata, na cergal non. Non. Si tawi woni ɗen debbo on heɓi ton programme mo tawata o añiri sabu ɗum moodi makko. Ko adii kon tawo no harmani kala suddiiɗo tortagol hoore mum e juuɗe moodi mum, si wonaa hara ko dalil timmuɗo. Dalil timmuɗo. Nulaaɗo no maaki kala debbo tortiiɗo hoore mum, hara dalil wo ala, lorra ala, hakkeeji makko munnaaka, tampere hay huunde o naɓa, hii? O heɓataa uurengol aljanna on. Ko ɗum waɗi haray o waɗu tun bewre e tooñugol e ko nanndi e muɗum. Amma non si o lorrike, hara o lorrike kanko debbo on. O lorrorii anngal ñaamete, maa anngal mbalndi, maa anngal koltu, maa o lorrorii anngal hoɗo, maa o lorrorii anngal wongol moodi makko, moggo makko. Tawa jooni o lorrike haa taw o falñoto woni e ko boni. Ɗon haray himo waawi yeetaade moodi makko, hunnu hakkeeji an ɗin tottuɗi. Si tawi wonii ɗen moodi makko heɓataa feere tottugol ɗin hakkeeji, si tawi wonii ɗen ko ko yowondiri e faggitagol ko harmi, o inna awa ila ɗoo heɓi yeeso mi waawataa muññaade. Ɗon haray sariya yeeti, yaananii mo yo torto hoore makko. On faami? Jooni, si tawi woni o tortike hoore makko, moodi makko accitii mo, ko e edda o woni. Si edda on lanni, goɗɗo jomba mo, parce que ittanayɗo mo on lorra mo o lorri ɗon, fii tawa hawre ko boni. Bon, si tawi woni non, moodi makko inni sali accitataa mo, e hoore himo lorri, himo wondi e sonja, himo wondi e tampere, sariya on wallitoto mo kan kadi no o sortora e nden tampere ɗon, wota o moodibbo dictateurjo, innuɗo hunnantaa oya aadiiji makko ɗin, o tottantaa mo hakkeeji ɗin, e hoore ɗum kadi o sali o accitataa ko yo lorru ɗum, yo luttu wonde ɗon. Ko ɓen Alla de haɗi fii mum, o wi, "Wala ta'duluhunna." Wota on lorru ɓe, tampinon ɓe, yangon ɓe, digi fii tun hiɗon waawi ɓe. Ɓen ɗon haray debbo on yaananaama ka sariya jonnitugol teŋe muuɗum on yeeso juge on, maa yeeso lontotooɓe juge, jonnita mawɓe sagataa on, maa mawɓe goɗɗe ngal on sa iwra ka debbo on, ko ɗum wiyetee khulu, ɓooriigu, sabu lorra kan. Amma yo debbo jooɗo Belgique, o inna o mooɓondirii ton e woɓɓe groupe karamokooɓe makko, jooni o ɓoorike moodi makko no ka, ɗum ɗon ko ko eɓɓanaa non. Ko amrun dubbira. Debbo on faalaama sortaade e dewgal, o yaha e goɗɗum go'o, maa ɗum himo faalaa liberté, maa ɗum tigi tigi on, jooni himo ɗaɓɓude tun laawol no o sortora e juuɗe moodi makko fii yo goɗɗo jombu mo. Ɗum no waɗde e leyɗe go'o, rewɓe ɓen murtira nii tun digi fii yo heɓii programme goo mo tawata naa mo tijja ɗum. Ɗum ɗon dagataako ka sariya, gasirtaa non. Ko bee seeriɗe no gasirta non gorko on seera. Si tawi o inni o seerataa, ɓooriigu sariya waɗee, debbo on dewgal ngal firtee, maa ɗum wonta konti cergal, o lafsindoo lebbi 3, maa fiilawruuji 3, maa ɗum waɗee fasku, o lafsindoo lewru wooturu, ɓe waynondira. Ɗum ko khul'u wiyetee. Kono ko lutti kon waawataa gasirde digi tun faale debbo. Naam. Ok. Ko oya woni ga, jiwo on hari mara kaydi. Mari kaydi e tawi ko ɓe wonnoo ɗon. Kono o yoɓay ɗo 100 euro o lewru ɓe, fii kaydi makko. Ɓay wari Belgique kadi, ko ɗon ɗum ɓawi ɗum kaydi. Jooni, o yoɓete o ɓe lafu 1800 euro. Tawa mari, ari, o mari ɓiɓɓe njowo. Mi faami. Ko ɗum woni ko heɗan cergal ngal. Ça fait 7 mois ɗum woni makko wiide. Ko ɗum debbo metta no weli ɗaynude. Na, yani debbo no weli ɗaynude, belaaɗe ɗen e seytaane no waawi jaalaade heñe heñe. Hein? Yani kono cergal ngal bee seerire no sariya lanndori, no na ɗum haray kontataake ko cergal. Naam. Woɓɓe naati ɗo, lanndal kam kadi ɓe Ka darsu tawa lanni, lanndotooɓe ɓen ka darsu. Ɓe lanndo, ɓe lanndo ɗum. Ka darsu, naam. Naati ɗo ko, Woɓɓe goo naati yo. Ɓe jogii kayɗe janngooɓe. O ƴetti Qur'aana o seekora min buy jooni waalo, ɗum no mooɓaa buy haa ɗum, ɗum no haani waɗde. Ko si ɗum duufike, seekike baŋŋeeji ɗin buy, ko mooɓindirgol fof haa gayna ɗaɓɓa nokkuure laaɓunde, ara sunna, ira ndoondi ndin, waynondiri e mum. Ko woɓɓe lanndi wonde feƴƴiniiɗo wonii duuɓi 20. Neɗɗo goo kadi no ɗoo ɗen, wano wa hanki maa hecci hanki, o wi'i on feƴƴinnooɗo fii duuɓi 20 hari no joganii mo jawdi. O ari ka musiɓɓe feƴƴinnooɗo on. Mi lanndii, est-ce que si tawii hari on lanndii ɗum hari himo ɗoo? Ɓe wi'i himo ɗoo. Ko ɗum kadi lanndal ɗoo fii mum. Ɗum ɗon ila duuɓi 20, ila ɗum fof haa jooni o wullitaaki. Huunde waɗaama, o wullitaaki tun. Ko noon ɓe holli, o wullitaaki. Ɗum ɗon haray ƴettirtaake noon. O kasara o heɓu maafa. Allahu alam. Ina tuumugol mo, kono si goɗɗo maayi duuɓi 20, iɗa mari ñamaande hakkunde mon, a ƴantaali ɗi duuɓi 20, hiɗa ɗon, a nawna, a jogaaka, goɗɗo haɗaama waɗugol, a sali tun. Haray ɗum ɗon no metti fii yeeso juge on, yani juge l'islam on, haray no metti fii. Ɗi duuɓi fof ko haɗi wullitoɗo. Han? Ko haɗi wullitoɗaa e nder duuɓi 20, goɗɗo no jogani ma, o maayi no ila on sey. Si tawi a alaa ɗon hari, iɗa mari ngantu. Si tawi woni iɗa jogaa, iɗa mari ngantu. Kono ɗin duuɓi 20 fof hiɗa ɗon, hiɗa hisi. Huunde waɗaama, a accii ɗum ɗon fof a wowlaali. Haray addu dalil timmuɗo ko hollata wonde mo joganaa. Dalil kaydi ka o windi, ma resi mo o windi o siiñi, ma hara seede timmuɗo no woodi ko hollata. Kono haray ɗum no metti ƴettude yeeso ñaawoowo. Anndi ñaawooɓe ɓen kan no ƴoƴani piiji ɗin. Eyi, ko ɗum hatta fatwa waɗa ilzamu goɗɗum. Yani fatwa karamokoojo lijimata ñaawoore. Ko ñaawoowo on lijimata, parce que kanko emo jogii paatawa. Naam. Hiɓe nanndintinoo e ajamiyankeeɓe. Ko wiyetee ajamiyankeeɓe ko kala senngo ɓe alaa, ɓe wonaa Aarabu. Kono si ɓe hollii ɗoo, haray ko yimɓe ɓe tawata ɓen diininaa few, ko ɗum haray ɓe faandii ɗum ɗon. Naam. Naam. Ko fiɓugol waare nden, yani molla halla, hulɓintinoo, ko ɗum ɗon wona wowleede fii mum, ma faamina wonde awa, e golle no nder ton ɗen ko tawata si fewtinii e goɗɗo, o heɓay problème, hulɓinkina tun ko nanndi ni. Naam. Aywa. No, taƴugol talkuru faandaa ɗum, ɗum ɗon hinaa wonɗo wo goy wi'a. Na ya yaltuɗo wukkoɗaa ka quartier ka yiɗaa goɗɗo no waɗi talkuru o ƴetta laɓi taƴa. Heɓa nambara e mum fitna wukko e mum. Ko amirina bil ma'rufi, yimɓe ɓe tawata no jogii doole, no waawi haɗirde junngo ngon. Ma ɗum hara ko ka ɓeynguure ma'a. Yani ka ɓeynguure ma'a, si woɓɓe waɗii ton goɗɗo talkum ma piɓum ma galakum ma ko nanndi e mum, hiɗa waawi taƴude. Gooto wi'ataa ma hay fuuse, kono wiyetee ko inkarul munkar. Hinaa wonɗo wo, sinaa ɗum memminay fitina. Ko imma hara ko lanɗo, ootii ɗoo ɗen si ko liigo on, on mo mari doole iwruɗe ton. Ɗulle kadi leydi ndin no mari sari'a mayri on, wonde mo bee ko liiburi yo waɗu ko faalaa o hella ka diina ka. Hein? So a yaltii ɗo a naatoyi e galle goɗɗo, a taƴii ɗon talkum ɓiɗɗo makko, o nanngii ma, o naɓii ka police. No gasa heɓa ton problème. Hein? Ɗum ko waɗanaa ko ka dolnuɗaa e ka marɗaa feere haɗirgol junngo maa ngon. Sinaa ɗum ko wawɗaa ko waajagol. A faami? Ko wawɗaa ko waajagol, innugol wonde talkuru waɗataake, mo melike ɗum haray ko sirku, haray o yowike e muɗum, o yowtike e Allah. Jooni noon, si ɗa mari doole taƴugol, hiɗa waawi taƴude. Jooni ko ɓiɗɗo ma mela taƴu, ko banndiraawo ma mela taƴu, ko ka marɗaa doole ka galle ma taƴu, ko ka ɓeynguure ka ɓe hulay ma taƴu, ko a mawɗo gorol hiɗa waawi taƴude, gooto wi'ataa ma ŋet. Kono an e min, sen naatii ɗo quartier e taƴo talki. Si ɓe nanngii ma e ɗum, ɓe sokkoyte hara huunde goɗɗo waawaa. Parce que leydi ndin no mari programme muɗum on hella ɗin piiji. Leyɗe kadi ka leyɗe Islaamu ɗen dolni ton, haray ɓe mari woɓɓe, hiɓe wondi e police. Hiɓe wi'ee rijalul hisba. Ko non ɓe wi'ata ɓe, rijalul hisba. Yimɓe ɓe tawata ko laamu ngun immini ɓe, ɓen ɗon yo haɗu añiniiɗi ɗin e leydi ndin. Ɓen ɗon no waawi arde tawa woɓɓe ɓe alaa juulude, ɓe nannga ɓe focca. Maa ɗum ɓe ara ɓe tawa woɓɓe no waɗde bone, ɓe nannga ɓe, ɓe hidda ɓe. Mahkama no woodi. Maa ɓe tawa goɗɗo no waɗi talkum maa melehum maa ɗum no waɗi honno ɓe innata teebenwol maa ko nanndi e mum, ɓe taƴa ɓe hawka, gooto lanndataako ɓe, parce que ɓe mari doole mum. Amma ka a maraa doole mum, maa e leydi ndi tawata so a waɗii ɗum a heɓay problème, a nulaaka waɗugol. Ñande goo e hoore, hay ko ɗum kadi, no woodi nokkeeli goo ka tawata bee o ti eɓɓana ko watta ko. Hinaa won ɗo watta inkaarul munkar. Hinaa won ɗo. Hadiise on holli en ko marhalaaji jelu watte. Ko marhala jogiiɗo doole, yamna'u bi yadihi. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. On no mari doole. Wano ɓe rijaalul hisba ɓe mari doole. Hi? Fa in lam yastati fa bi lisanihi, o waawata ɗum, o haɗira ɗenngal ngal. Karamokooɓe ɓen yo waajo yimɓe ɓen inna ɗum ɗo wattaake lanni. Fa in lam yastati fa bi qalbihi. Oti waawata ɗum ɗon fof. A anndaa ko ko añini ni ma ko honno haɗirte, a waawata haɗude. A mara feere, doole ma alaa e mum. Ɗum ɗon fof a terto, aña ka ɓernde, annda wonde wattaake, ronka waɗan waɗde. Kono wonaa ya memminoy fitina, ɗum ɗon wattaake. Hay ɗum le kadi ɓe rijaalul hisbaaɓe tigi, no woodi buy ka nokkeeli ka tawata eɓe marnoo doole, kono doole maɓɓe ɗen ɗuytaama sabu wurtagal iwrungal ngal. Doole maɓɓe no ɗuyta nokkeeli buy. Hay Saudi fewndo ɗo doole maɓɓe no ɗuyta ha. Jooni ɓe mara ton doole e piiji buy, ɓe itti buy ton. Hari ɓe yaltida e zippuji police, ɓe wondi e ɗuma kala ka ɓe, si noddinaama, gooto suusta udditude bitiki, hay so juulata. Mo waawi sokitaade nder ton, o juulata, haajati maɓɓe alaa, kono uddita bitiki on no juuleede. Si ɓe nanngiima, ɓe ittinoyte, ɓe sokoyte, ma ɓe tampine. Suusata ñaamude e suumayee ka yaasi. Ɗa waawi noon sokitaade ñaama, haaju maɓɓe alaa. Si ɓe yi'i kadi ko añini ka laawol maa ka nder cuuɗi, ɓe waawi ƴellitaade e mum, ɓe mari doole. Ɓe wondi e poliisi, si ɓe naɓii kadi ka poliisi, doole no woodi. Hay ton non doole maɓɓe ɗen ɗoytaama fii sabu problèmeji iwruɗi yaasi. Bon, amma ƴettugol tun zahirul ahadis, ko feeñi kon e hadiseeje ɗen inna no huutorde, ɗum gasirtaano. So a janngi jooni ka kitaabu tawhiidi ɗo, wota gooto e mooɗon yi'u suura illa tamasaha. Si wonaa o montii mo, o tuuni ni, o kaani ni, a inni awa hiɗa yaltude, kala ka yiɗa foto ko yaa tuuni. Ɓe nanngete ɗum, ɓe sokke ma, ɓe piye ma, ɓe barmini ɗum. Naati e suudu goɗɗo e bonno fotooji. A annday si tawi ko a duwaaɗo waɗde. Heƴu ka wonɗaa, yaara niveau ma on, yeru doole ko marɗaa kon, gollira yeru ɗum ɗon ka ɓeynguure ma, e ka nananaɗa, ma ka tawata fitina yaltata. Naam. Darto ɗum. Tawi, tamam.